Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أيها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم فماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. Haray en toppitoto darsu meɗen on o suratu Yusuf, o page 244. Haray no gelorɗen non, ila surnuɗen nde simoore ɗo, en ƴetti dumunde e nder muɗum. Haray toujours ko suite suratu Yusuf on. Eɗen anndi page ɓaawo jon. Gonga ko Oustaz yewta kon ko épisode goo woni ko fuɗɗano e muɗum, ɗum ko Annabi Yaqub. Ɓay ɓe arani mawɗo on fii hettugol suka on, ɓe yaada e makko fii yo ɓe ɓeydor ete ɗen, fii yo ɓe heɓu tono e muɗum, nde tawde premier contact maɓɓe on hakkunde maɓɓe e lanɗo on Misra welno moƴƴa. Oya non addani ɓe condition, si tawi hannde kadi ɓe ɓattoyto mo ton, ko ma ɓe arda e miñan makko, baaba gootoojo maɓɓe, ko ɓe wondi e muɗum, tawata mawɗo on ɓay koto makko on ɗon on yahi, hari hannde kadi ko on ɗon mawɗo ɓurno yiɗude kadi. Ɓay non ɓe yewti mawɗo on haa mawɗo on, ɓe convaincu mawɗo on, mawɗo on yewti ɓe hannde kadi, si tawi mi accitay oo ɗoo, on addanay lan woondoore, ko ɗum woni seede. Tawata si tawi on yaadi e makko, on arda e makko, si wonaa hara on huɓinda, ko ɗum woni si naa hara on foola, hara on alaa, o rewi rewete ɗen fof, o waawaali hettude mo. Si wonaa ɗum, haray on waawataa yaadude e makko. Ɓe addani ɗum mawɗo on, mawɗo on kadi fawi Allah. Mawɗo on watti ɓe e feere, inni jooni si tawi non hiɗon yaade, naa yon ar naatiron e dambugal gootal, on fof naatiɗon e dambugal gootal. Nde tawde non hari tigiri ko sukaaɓe labaaɓe, ka ɓe rewri o jama on ndaaray ɓe, ka ɓe rewri o jama on sappondiray ɓe. Mawɗo on non watti ɓe e feere, si tawi ɗon naatude e Misra, naatire e dambuɗe sertuɗe. Haray non hiɓe inni wo Misra, wo ɗon hari no marno naatirɗe nokkel nayi. Naatirɗe nokkel nayi no wooduno ɗon naatugol Misra. Ɓay non ɓe fokkiti, ɓe yahi ɓe waɗi ɗum. Kono ɓe inni ɗum nafaano hay e huunde. Kono tun ko mawɗo on kañum kadi tawi anndi ɓiɗɗo e mawɗo muɗum, haray si tawi ɓe sertude wooday ko ɓe yooɓini pay ɓiɗɗo on. Ko fii ɗum ɗon pet. Haray non kadi en anndu yiitere hino mari ko innete tooke. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Al aynu haqqun." Wondema yiitere ko goonga, yiitere nden ko goonga. Ça fait lorra mayre on hino tiiɗi. Ko ɗum waɗi si a yi'ii wano neɗɗo, himo labaa, himo ŋarini, himo darii, naa yi'u mo ɗon haawoɗaa mo, ina ƴiyee e pakaari hino labaa. Sabu ɗum ɗon hino waawi waɗde sabu goɗɗum hawra e makko. Ani pullo Fuuta tigiri inna e wondema naa neɗɗo woni ñanneejo, ko yiitere nden, koko laaɓi pos non. Si a yi'ii ko hawnuma, ta haawonde dey. Si naa ɗum, ɗum no waawi nanngude on tigi. Si a yi'ii ko hawnuma, ko yaynu, masha Allah. Si a yi'ii ko hawnuma, wano e neɗɗo, wano ŋari e ko nantata sifa ɗin piiji, ta haawo, ko yaynu, masha Allah. Woni non ɓiɗɗo ma, woni ɓiɗɗo goɗɗo, ainsi de suite. Nde tawde non o goɗɗo goo ñande goo arno, tawi himo fokkiti, o ari e caangol, tawi gorko hino ɓorti haa laaɓi, hino lootaade, o hayni mo tun, o haawi. Ka o haawinoo mo ɗon, o yani ɗon, o faɗɗa. Ɓe yahi, ɓe mocci, ɓe rewi rewete ɗen fof, o hewtoyi Nelaaɗo, ɓe mocci mo ɗo Allah waɗi o ndikki. Nelaaɗo lanndi ko honɗum waɗi. On tuma inni, a, kanko o anndaa himo hawrondiri e goɗɗum maa goɗɗo hino waɗi mo goɗɗum. Si wonaa goɗɗo goo ari tawi mo mo lootaade, o haawi mo. O inni, a, ko ɗum tigi woni sabu. Ɓe inni, ndaari hiɗon wartindira hakkunde mooɗon. On wartindirgol ɗon ko yi'ugol goɗɗo haawoo mo. Ka haawiɗaa mo yiitere nden no waawi nanngude. Woɓɓe goo naa fow goy, kono woɓɓe goo hino mari ɗum ɗon. Allah hino waɗi ɗum e maɓɓe, si ɓe haawike huunde nden tun, nanngay. On tuma ɓe rentini yimɓe ɓen haawondirgol, nde tawde ko wartindirgol non. Ko honɗum ɓe yamirnoo? Si tawii wonirii non jooni, goɗɗo wano sifa nii yani, woɓɓe no yanira nii goy, ɓen na kaari no yani, hara woowaa yande, hara ko sifa ɗin piiji liɓum. Si tawii non anndike ko hombo woni ko haawii mo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki ko yo o salligo. On haawiiɗo ko yo o nodde o salligo haa timma, ɗan ndiyan ɗan o salligi, luttuɗan ɗon o ɗa, o haawaaɗo faɗɗa o lootee ɗan. Ko ɗum ɗo woni lekki kin. Anndaa si ɗen faamude. Ko ɗum ɗo woni lekki makko kin, ko yo o loote ɗan, ɗan on tigi salligi luttini. Si tawi non anndaaka ko hombo waɗi ɗum ɗon, haray ko woni golle ɗen. Haray ko ngol laawol wongol wonɗen e rewrude ɗo, yahugol ɗaɓɓa moccooɓe. Hara kadi rewraali laawol ko inte shirk. Ko ɗum waɗi mawɗo on tigi o wasii ɓiɓɓe ɓen. O inni si tawii ɗon yaade taw naatidude on fof dambugal gootal. Naate e dambuɗe sertuɗe ɗen. Ɗum fof ko kulol ano sifa ɗin piiji heɓugol ɓiɓɓe ɓen. Ɓay non ɓe naati, ɓe ari ɓe tawi Annabi Yuusuf. Annabi Yuusuf werni ɓe. O yi'i miñan makko annditi mo. O anndi hari baaba gooto ɓen ko ɓe 11. Hari ɓe fof de ko ɓe 11. Watti mo kanko Annabi Yuusuf woni ɓe 12. Ɓay non ɓe ari anndi Annabi Yuusuf politique makko on fof ko no weddoda e miñan makko. O ndaari, o ndaari e pehe makko ɗen fof. O inni jooni, ɓe arɓe ɗo anndi 11 no fuuji ka, o inni jooni ɓen arɓe ɗon fof ko yo werne ɗiɗo, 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 deux, deux. Ana oɗo chambre ina kaari e kaari yo won ɗo. Aɗa inna noon surtout neene gooto ɓen, ɓee ɗo e won ɗo, ɓee ɗo ɓe werniri noon haa lutti gooto. Hombo? Miñan makko. Kanka ɗo ni miñan ar wonde ɗo. Hannde kadi woni double mo bee e goɗɗo. Ko ni o werndirnoo siɓɓe makko ɓen haa o weddodi e miñan makko. Kanko e miñan makko, yer ko ɓe weddodi ɗon kon non, o explica non miñan makko ko honno muraad ɗen feƴƴiri. Miñan makko anndi way ko kanko. Haa o innoy mo ɗon wata a suno non e ko ɓe laatinoo hiɓe woola e ko ɓe woni e waɗde kon, e ko ɓe woni e wowlude kon, ta ɗum ɗo sunine. Ta ɗum ɗo sunine. Ɓay non yahi ɓe wondi haa o deeƴini ɓernde miñan makko nden. Ɓe naati non e action ji ɗin. Ɗum ko yowitii fii ka peese. Anndi ɓe arti pour la deuxième fois. Ko ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Falamma jahhazahum," ɓay o hebilanii ɓe, ɓay o hebilanii ɓe, bi jahazihim, etirɗe no marchandise maɓɓe on, ɓay o hebilanii ɓe marchandise maɓɓe ɗen, maɓɓe on, ja'ala siqayata, o waɗi, o ɓeyni siqaya ko yarnirde, o ɓeyni siqaya ko etirde. E no woodi leega kadi ko ɓe inni a su'a, suwa, fof ko etirde. Ɓen non o siqaya ɗo o, ko etirkun tawata a etiray ley e dow. Anndaa son faami. Hara ko tumbo jogitoɗaa. Waawi ɗa faala a junnita eta, a faala a waylita eta, ɗa faala a joƴƴina eta. Fof mum etirte. Ko ɗum woni o siqaya ɗo. Ino inne kadi suwa. Ɓay non ɓe lanni préparude marchandise maɓɓe on, o waɗi etirde nden, maa ɗum yarirde nden, ka marchandise, ka bagageji maɓɓe. fi rahli akhihi, o waɗi ɗum ka marchandise, ka dongal miñan makko. Fii no weddora jooni e miñan makko, o hetta mo kisan furay. O ƴetti etirde nden, o waɗi ka dongal miñan makko. Ɓe yeeyindiri haa timmi, ɓe waynondiri. Setewol ngol fokkiti hootugol ka muuɗum. On tuma, thumma azzana muazzin, hooti ewnotooɗo ewni. Anndi ari ɓe yahi ɓe fokkiti. Ka ɓe yahi haa ɓe muuti gokkun tun, goɗɗo goo ewnoy, "He, ayyatuhal iiru, ko onon ye seteeɓe? Innakum la sariqun, onon kon wujjuɓe. On wujji?" E yimɓe annabaaɓe, taaniraaɓe annabaaɓe no inne wujji. Ɓe fokkiti, ɓe yahi kamɓe on ɓe felliti ha e ngal kadi ɓe tonike tun ɓe noddoyi. Ey, awa on wujjinani? On wujji? Qaalu, ɓe hucciti, ɓe indi, qaalu, ɓe wi'i. Wa aqbalu, ɓe fewti, ɓe yiltiti, ɓe yewti, ɓe tafe, ɓe wi'i, ɓe fewtiti nodduɗo on. Wa aqbalu alayhim, ɓe fewtiti e maɓɓe. Ɓe inni honɗum, "Maza tafqidun?" E ko honɗum hatti ɗon? Ewnotooɗon o ewnike, ɓe yeƴƴitike, ɓe fewtiti ewniiɓe ɓen, ɓe lanndiiɓe ko honɗum woni ko ɓe hatti. Qaalu, ɓe wi'i, "Nafqidu suwa al maliki." Ko men hatti ko etirgal lanɗo on. Ko etirgal lanɗo on, ko ngal woni ko men hatti. Ɓe wooli ɗum kisan, ɓe addi kadi condition. Ɓe inni, "Wa liman jaa bihi." E hoore ɗum kadi hino woodani adduɗo nde wo, hara ko waɗɗo volonté inna vraiment ko min ƴettuno, awa hino ɗo. Hara o accaali haa o wirte, hara ko kanko tigi woni ko déclare hoore makko. Si tawii on tigi waɗii ɗum, haray hino woodani mo himlu dongal ba'ir, ngelooba. Ça fait, ɓe adday ngelooba, ɓe rondina ma, tawata kala ko yowiti e ñaametee ko waawata nafitorde fii sabu ko o nunɗi kon. Kala waɗɗo ɗum ɗon haray no woodani mo. Wa ana min bihi, ɗum non za'im, min ko mi fawtiiɗo ɗum, min mi ƴetti garantie mum. Hay so on hulaali, si tawi tun on tigi déclaré ɗum ko mi wooli ɗo kon o hendoto, min on mi ƴetti garantie. Mi fawtike ɗum ɗon o. On ne discute pas le dessus. Qaalu, ɓe wi, "Tallahi, mi woondiri Allah." Si tawi on tigi woondiray, ko gootum e piiji tati. Ko ɗum ɗo woni woondirgol ngol. Ko soit o inna billahi, ma ɗum o inna wallahi, ma ɗum o inna tallahi. Ko ɗum ɗo julɗo mari ko woondira. Mi woondiri Kaamilu, mi woondiri ɗum ɗo e ɗum ɗo fof, ko Allah tun marɗen ko woondiren. Allah non kanko o woondiray ko o faala. Wano innugol wal layli, wad duha, wa shamsi, wal qamar, ɗin ɗo piiji fof ko kanko woodani woondirgol ɗi piiji ɗo. Amma non enen, en alaa ko woondiren si wonaa Allah. Ɗum ɗon ko bil waawi, wat taa'i, wal laami. Wal baa'i kam. Ko innugol wallahi, billahi, tallahi. Ɓee ɗoo no ɓe inni, "Tallahi, mi woondiri Allah. Laqad alimtum, gonɗi hiɗon anndi. Ma ji'na, menen men araali, li nufsida fil ardi, bonnugol ka leydi ɗo." Anndi jaka nguyka ɗum ko bonnunda non na, ka ko fasada njano non. Menen men araali bonnugol ka mon ɗo. Hiɗon anndi ɗum le. Menen ko men yimɓe tedduɓe woni ko ari ka mon ɗo. Ina bonnugol men ari. Si tawi nguyka waɗi ga, hina menen haray ɗum ɗaɓɓite hakkunde mon ton. Tawa kay amen ga. Hiɗon anndi ɗum, menen na men wuyɓe. En anndi non jaka ina jeyaa e bonnooɓe leydi hujjooɓe ɓen. En anndi non fewndo façon guyaale ɗen no woodiri ka meɗen ɗo. Enen ko inneten ɗo gujjo. Ko si mo nanngidaama ɗa jooni e saaku hun goɗɗo, mo nanngidaama ɗa e motooru goɗɗo, mo nanngidaama sifa ɗin piiji, nen ko gujjo. Façon nguyka kan no woodi, musidɓe julɓe. Surtout no fewndo ka fewndi ka meɗen ɗo, guyaale ɗen no foti. Aya ɗo goɗɗo no hujja ɗo milliard, o waɗa hujja ɗa woofonde ɓen na kanko ni gujjo. Hino jeyaa e ko lancata leydi, ko bonnata leydi nguyka. Ko ɗum fewndo waɗi en ka wonɗen ɗo, tawata han courant ko tour tour. Menen ɗo hannde na tour amen. Ko ɗe guyaale. Si tawi nokku o moƴƴay, nunɗal ngal aray, nguyka iwa ɗon few. Taw mo be ko heɓi ko yondinoray ɗum ɗon. Si tawi ɗum ɗon waɗaali, haray ko bonnunda woni ton. Ɓe non, kamɓe ɓe araali ka leydi ɗo o bonnugol. Ko ɓe ari ɗo ko soodugol, ko yeeyugol sooda. Ko ɗum ɓe ari ɗo. Amma fii nguyka wujjugol ɗum a bonnugol leydi ndin, kamɓe na ɗum woni ko addi ɓe ɗo. Allah daali, "Wa ma kunna", menen men wonaali, "sariqina", ko men hujjooɓe. Men anndiraali ɗum mawɓe amen, menen kadi men anndiraaka ɗum. Nde tawde ɓe suudu e cuuɗi wooleteeɗi ɗin, ko haa suudu annabi, o famille ɗo woole fii muɗum, haray deƴƴaama. Maama Soro, Manta Soro, annabi, Maama Soro, annabi, baaba annabi. E ɗo wooletaake si ko tedduɓe ni ka. Ɓe inni, "A, menen dey hinaa men wujjooɓe. Men anndiraaka ɗum ɗo." On tuma ɓe jaabi, qaalu, ɓe wi'i, "Fama jaza'uhu?" E ko honɗum non woni njoddi on hujjuɗo? Hu on ɗo ko e wujjuɗo on woni ko yiltitii, kono non anndaaka ko hombo. Ko honɗum woni njoddi on hujjuɗo? "In kuntum kadibina", si tawi ko fenaande wowluɗon, onon on wujjataa. Si tawi yahoyi haa laaɓi pos anndaama wondema kon wujjuɓe, haray non ko non woni njoddi ndin. Ha? Qaalu, ɓe wi'i, "Jaza'uhu", njoddi makko ndin, "man wujida", ko on mo tawa, "fi rahlihi", ka dongal muɗum, "fa huwa jaza'uhu", haray ko oɗo woni njoddi nguyka kan. Anndaa so on faami ɗo. On anndi ɗo, annabi Yusuf kanko himo anndi sariya wonɗo ka maɓɓe on. Sariya maɓɓe on ton, si tawi goɗɗo wujji, yahi nguyka kan feeñi e hoore makko, njoddi ndin ko kanko. On wujjuɗo mo, on mo wujji kan, o wonay jiyaaɗo on, pendant un an haray mo gollande mo. Anndaa so faami. Ɓe inni non kamɓe, si tawi yahi ko goonga ɓe wujji, haray on wujjuɗo ɗon, ko kanko hannde kadi woni remplace ko wujjaa kon. Haray o wontani wujjaaɗo on. Annabi Yusuf on non himo anndi ɗum. Kono na anndi ñaawoore ɗo woni ka maɓɓe ɗo Misra. Kono mo anndi ɓee to kamɓe ko ɗum ɗon, si tawi goɗɗo wujji, ko wujji kon e kanko fof wontanay wujjaaɗo on. Un an haray mo gollande on tigi. On tuma ɓen, awa si tawi ko non woniri, awa haray njoddi ndin ko wujjuɗo on, ko kanko haray woni, woodani wujjaaɗo on. Kanko mo anndi annabi Yusuf, c'est pourquoi o rewri e o procédure ɗo, fii yo waawu hettugol miñan makko. Ko ɗum Allah daali, "Kadhalika", ko wano ni, "najzi zalimina", men yoɓirta ɓen tooñooɓe. Anndi ko golleeji maɓɓe ɓaawo ɗo ɗin no ɗi wonno e waɗde, no ɓe ɗi ɓe wonno fewndo annabi Yusuf haa hewti ɗo, ko ɗum non Allahu woni e yoɓirde, yoɓitirde ɓe, ɓe hetta golle maɓɓe ɗen. E inni a menen non gaa, si tawi goɗɗo tooñi, njoddi ndin ko ni men yoɓitirta on tigi. A kamɓe kadi yantay e hoore maɓɓe jooni. Parce que ɓe anndi ɓe ƴettude e mawɗo on ahadi. Ɓe waawataa arde ɗo, ɓe hoota e ɓaawo suka on. Annabi Yusuf, kamɓe kadi ɓe ƴettuduno e ahadi e maɓɓe, ɓe inni ɓe aynay mo. Kono mawɗo on ina, miɗo huli so yaade e makko bonooji ɗi ñaama mo. Kamɓe ka ɓe heɓi ɗon ko ɓe lamitora, ɓe aroy ɓe wulla fenaande. Ɓe ardi e doleke on, tawi mo wondi e ƴiiƴan fenaande. Ɗo kadi, ko ni menen men yoɓirta ɓe tooñooɓe. Ɓay non ɓe ari, déjà c'est un coup monté, no anndaa no laaɓondira. Ina argol tun yana tun e bagage. Anndi si ɓe arno tun ɓe yani e bagage miñan on, ɓe yaltini ton ko ukka nder ton kon. E inayno déjà ko coup, ko complot. Kono ɓe fuɗɗori bagageji kotiraaɓe ɓen taw ɓe sakkitori toso kon. Anndi on ɗon ko honno, ko Benjamin portoɓe innata, mais ko Benyamin ɓe innata mo. Bunyamin. O fuɗɗori bagaasi kotiraaɓe ɓen. Ko ɗum Allah daali, fa bada'a, o fuɗɗori, bi aw'iyatihim, dolle maɓɓe ɗen, kamɓe mawnanɓe ɓen, qabla wi'a'i akhihi, ado dongal miña maɓɓe ngal, ado dongal miñan Annabi Yusuf on. Haa woto kaka Annabi Yusuf arti. Ɓe fuɗɗori dolle mawniraaɓe ɓen ado dongal miñan makko ngal, kanko Annabi Yusuf. Summa stakhrajaha, hooti o yaltini etirde nden, min wi'a'i akhihi, ka dongal miñan makko. Ɓe ɗaɓɓite fuɗɗori njanɗuɓe ɓen fof, ɓe ɗaɓɓite, ɓe jirkiti, ɓe yaali. Ɓe sakkitori toso kon, ɓe ɗaɓɓitoyi toso kon tun, ɓe yoyi etirgal ngal. Kadhalika, ko wano ni kidna men eɓɓiri li Yusufa, men eɓɓiranno Annabi Yusuf. Nde tawde non, si tawno na ngol laawol ɗo Annabi Yusuf rewruno, laawol honngol, waɗugol wujjingol miñan makko, fii yo miñan makko wontan mo. Nde tawde o sariya ɗo ko ɓeya to woni e appliqude o sariya ɗo. Si tawno na ngol laawol ɗo Annabi Yusufu rewruno, o waawataano hettude miñan makko, si wonaa e muyɗe Allah. Ko ɗum no Allah daali, ko wano ni tigi men hoddiranno, ma men eɓɓiranno Annabi Yusuf. Nde tawde non, ma kana liyakhuza, o laatanooki nde mo o hetta, akhahu, siɗɗo makko on, fi diini, o diini ɗo ko e sariya, fi diinil maliki, e sariya laamu, illa an yasha Allahu, si wonaa Allahu muuyi. Ko ni Allahu subhanahu wa ta'ala faandorno no Annabi Yusuf hettu miñan makko, nde tawde sariya maɓɓe on, sariya maɓɓe on waawataano newnude yo waawu hettude miñan makko. Kono oɗo on, sariya maɓɓe on ton kamɓe Kan'aan, hari si tawi goɗɗo wujji, wujjuɗo on wontanay wujjaaɗo on. Hitaande haray mo e konti makko. E non, si tawno hinaa e, si tawno ko e sariya maɓɓe on kamɓe Misra ɗon nun, ɓe waawataano hettude. Kono Allah daali, kadhalika, ma kana, ko laatanonooki li yakhuza, Annabi Yusuf fii yo hettu, akhahu, siɗɗo makko on, fii diini, e sariya almaliki, laamu maɓɓe ngun, illa an yasha, si wonaa Allahu muuyi. Allah daali, narfa'u darajatin liman yasha. Meɗen ɓanta darja, meɗen towna on mo men faala townude. Ko non kadi men jippinirta mo men faala jippinde. No Allah subhanahu wa ta'ala o tagu yimɓe makko ɓen, o ɓurdindini. Woɓɓe tawa hino mari gandal. Se jooɗodii ɗo jooni ƴettugol o darsu ɗo, woɓɓe ko nde wootere pet fiinotoo ka, haray naati. Woɓɓe ɗo a fiinay ɗo haa naatira karan, kono si naati, yaltata. Woɓɓe na faama heña, yalta heña. Ko non kadi ka jawle. Woɓɓe yango 30 ans, 40 ans, 50 ans, hara heɓaali coggu birikiire. Woɓɓe yango 1 an, 2 ans, hara ɓe heɓi étage. Piiji ɗin ko ni. Woɓɓe yango fii laamu, yango immo tun hendo. Woɓɓe yango duuɓi dutti. Wano RDC ɗo, oya ɗo ko kono Tshisekedi. Tshisekedi. O yarngede ko plus de 30 ans himo yangaade fii laamu. Ɓiɗɗo makko on, na ɗe balɗe o laami ɗo. Allahu newini haa newi, o hendi. Allah hino ɓurdindini jama on. Kono Allah daali, narfa'u, himeɗen towna, ɓanta darajatin, darajaaji man nasha, mo mi faala ɓantude. Eɗi fof, ka jawdi, ka gandal, ka teddungal, ka eɗi fof. Ko ɗum waɗi mo bee yo heƴu. Mo bee yo heƴu. Ndaara ka Allah waɗu ma ɗon, yettiraa mo ɗum. Muññoɗaa ɗon, anndaa ko honɗum o waɗir ma ɗo. Si tawi ɗum ɗo heƴi e ma, ya anndu an e Allah, haray woni, comme haray woni mbari, haray ko ɓen taw waliyullahu, haray woni giɗo Allah. Kono si a nani ɓe na, min mi anndaa ko honɗum Allah waɗiranni mi ɗum. Ya miijiti, tawa woɓɓe hino jogii jawle, hara ɓe alaa, ɓe ñaamataa ɗe. Woɓɓe wi fewndo no ka labtaani, woɓɓe no ka kaso. An hiɗa jindude ɗo a ñaamay ko faalaɗaa. Yaha ka faalaɗaa, woola ko faalaɗaa. A inquiétaaka, joɗɗa ina an Allahu wallaali ma. An fuu sala e marsude. Ko ñande say o nangu ma, ñande o nangi kun kollun ɗo tun ara kun ɓooti say ko konto ma anday. Andirta si tawi Allah hino yiɗuma e so yiɗama, so walluma e so wallama. Hiɗa yaara koyɗe nayi, hiɗa yi'a ko laaɓi pos, hiɗa foofa ko laaɓi poy. Woɓɓe ta ko karan yarata, woɓɓe hay ko reendu woni e yarata. Woɓɓe hino daaso. Jama yo dartu hoore muɗum si woola ko wooli wo. Et puis kadi koye programme Allah, ko narfa'u darajatin liman yasha. Meɗen ɓanta darjaaji mo mi faala ɓantude. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. E hino sengo dow kala jooma gandal, gando. Ɗo kadi, Allah subhanahu wa ta'ala ko yewtuɗen ɗo kon himo ɓurdindini. Ya faamu taw, ko jannguɗa o, ko jannguɗa, a tawa fuu sa jannga. Sa tumbondiri e woɓɓe goo, tawa fuu sa annda ka. Sa woni ɗo médecin jo, tawata ko a professeur agrégé. Tawa ka yaaɗa wa jonnete micro. Sa tumbondiri ɗo hakkunde mathématicien ɓe, haray ɗa anndi ɗon goɗɗum. A hoyɗay e hoore ko jannguɗa kon fof. Seyni jooni an ko informaticien jo. Sa joɗɗinaama ɗo jooni yeeso sociologue jo, o jiɓoto ko honɗum wona e wooleede. Mo bee ko marɗa ganndal o ko gokkunni, "Wa ma utitum min al ilmi illa qalila." On okkaaka immorde e ganndal si wonaa seeɗa ni, ko gokkunni on tigi woni ko jonnaa. Ko ɗum non on tigi wona e bunngirde tawata fuu so annda. Futtere man na annda. Aya ɗo goɗɗo no waɗa ɗo savant haa moƴƴina avion, haa o moƴƴina ɗi piiji ko wonde nge yiide ɗo ano internet, kono tawa ko kun fannun ɗum tun o anndi. Ko ɗum ɓeyni o banu Adama haqqille ɗen ɗe développaaki taw. Wo e nder 100 on hay 3% on timmal taw. E nder 100 on, haqqille banu Adama on, wo hay 3 heɓaaki taw ko gollitira. Banu Adama on ka Allah puttere manna o annda. Hakkunde meɗen ɗo, puttere manna en annda. Mo bee si wooli ɗo jooni, si mi wooli ɗo, a ɓeydoto e ko mi wooli kon. Si a wooli, oɗa kadi ɓeydoto e ko wooli kon. Mo bee hino mari nafa on terle ma oya. Ganndal ngal Allahu o okku, o ɓurdindini. Si tawi ɗo mi janngi biologie, a janngi biologie, ko mi faami biologie o, a taway no woodi ɓurɗo lan wawde biologie on ka. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Ko ɗum Allah daali. Ganndal ngal mo hino ɓurda. Ko etiɗa wo ko haa ka Allahu adda ma ɗon, yer ko okku ma kon ko ɗum ɗon faamata. A yiyay ɗo woɓɓe goo ɗo hen ɗo temu gootum développe ɗo waɗa livre ji. Woɓɓe hen ɗo kun temu ɗon jiɓo hay ko honto iwtirta. Hara annda fayda ronka anndude ko honɗum wolata e muɗum. Ta woɓɓe no windi livre ji fii ɗum. Kun temu ɗo hara sa addi kadi wano sa yehi ɗo si, sa naati ɗo e salle d'examen ma salle d'examen wano bac ma brevet ma sifa ɗin piiji. A yiyay an hiɗa jooɗo, hiɗa kato no heɓira page hara woɓɓe no lando to intercalaire. Ko ndu waɗ ɗum? Ko Allahu ɓurdindini jama o. Woɓɓe hino ŋata to bikkol ngol. Hino jiɓi, hino lando, no signala to. A woɓɓe ka ugginino ɗon. No winda tun, no winda. Aya woɓɓe goo, woɓɓe no mi way ka classe o, mais si mettitima, mi yaha mi memmina problème, wano wonɗo inde so wala mi wallitaade. Yaha immo, so dekoni, mi seeka hay kaydiri makko ndi. Fii yo sonku. Allahu o tagu o ɓurdindini. Ay non ka meɗen ɗo ko jooma gande ko ɓe woni lowɓe. Jannga haa yuloya plafond on ara, hewta ka maɗa ɗo tawa ka fus. Ɗum ko lagine tu wawani ɗum banu Adama. Qalu ɓe wi, jooni non yehi nguyka kan tabiti hoore maɓɓe ka. Parce que ko innano kon laatike. Ɗaɓɓitama, yiyama e juuɗe maɓɓe. A, ɗo dey ala yeddorgal hande kadi. Et puis ko moko baɓɓen attora, ɗaɓɓita gooto maɓɓe yiyaka, ɓe fof ɓe laɓɓina haa yoy toso kunkun. Andi on noon ɗo haray ko ɗayre waɗiri mo ɗum. Andaka. Jooni non hiɓe jaabaade. Qaalu, ɓe wi'i, in yasriq, si tawii o wujji, o miñiraawo amen ɗo'o, si tawii o wujji, faqad saraqa akhun lahu min qabl, haray kotiraawo makko goo ko adii ɗoo hannde, hari o wujji. O hari no marnoo kotiraawo. Si tawii o wujji, hari on kotiraawo makko kadi wujji. Ko ɗum woni ɓee ɗoo ko ɓii wujjooɓe nii. Ɓee ɗoo ko suudu wujjooru nii. Ɓay tun oo ɗoo waɗii ɗum ɗoo, ko nii kadi kotiraawo makko on waɗirnoo. On kadi hari o wujjay. Ɗum non metti Annabi Yuusuf. Satti e makko. Ɗum Allah daali, fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Wo suuɗi ɗum, o ɓenni ɗum ka wonkii makko, ka fondo makko. O feññinanaali ɓe ɗum wonde makko kanko ɓe woni e innde ɗoo no wujjunoo. Tawi le ko e hoore tooñe. Aray kay nguyka makko ko ɓe inni ɗoo mo wujjunoo. Yewtereeji no ari e mum. Woɓɓe inni, anndi Annabi Yuusuf ko yaaye mum ne'i ɗum. Yaaye makko ne'ino mo ko juuti. Ɗum ko jaaja baabe makko, Annabi Yaaquub. Jooni non, ko kamɓe non e maama soro makko, ɗum ko Annabi Ishaq, ko kamɓe wonduno, Annabi Yuusuf e yaaye mum e maɓɓe e Annabi Yaaquub e soriraaɓe muuɗum no wonduno ton. Ka tellen na Annabi Yaaquuba en, kono aɓe wonduno e soriraaɓe maɓɓe ton. O tawi non on mawɗo, o hino joginoo ton sanamu hun. Kun sanamu hun, Annabi Yuusuf e yaaye muuɗum alaa ngal ɓe rewraali fii no on mawɗo accita rewgol o sanamu, wootinɗina Allah kanko tun. Alaa ngal o rewraali, ndaari tawi tigiri o mawɗo alaa e accitude ɗum. Kanko e yaaye makko ɓe haldi jooni, yo Annabi Yuusufu suuɗo, ƴetta kun, yaha lancoya kun, lanna fii makko, ndaara si ɓe hetta e mawɗo. O Annabi Yuusuf, ɓay non ɓe ƴetti kun, o lancoyi kun, yahoyi haa feeñoyi wonde makko kanko woni ko wujji kun. Ɓe inni haa ko wujju. Kan nguyka ɗon, ɓe tabbintini e hoore makko, tawi ko fenaande. Na miijo o to ɓe miijino. Woɓɓe goo no wooli ɗum. Woɓɓe goo kadi wooli wondema ko yaaye makko ɓay ne'ii mo wondi e makko haa. Kono tawi ɗum waalanaaki mawɗo on, baabe makko, Annabi Yaaquub. O faalaa hettitugol ɓiɗɗo makko. Tawi non yaaye makko hino ronunoo baabe mum. Ko ɓe innata ko dadorgol. Dadorgol. Hari mo ronunoo baabe makko dadorgol. Bon, ɓay Annabi Yaaquubu arani ɓiɗɗo muuɗum on, o yewtidi e o sonnaajo haa yo hetto ɓiɗɗo makko. Nde tawde tigiri sunu ɓiɗɗo on no nangi o. Na kanko tun o mari ɓiɓɓe, kono tigiri ko Allah waɗi e oɗo kon, o fonda oɗo e pottito mo. Yummiraawo on kadi wowtondiri e paykun kun haa tawata faaletaake kun ɗo iwa takko muuɗum few. O aroy non, ɓe yewti haa tawi tigiri mawɗo on convaincu yummiraawo on. Tawi yummiraawo on kadi waawaali muññagol ɗum ɗo. O ƴetti ngol dadorgol makko ɗon, o watti Annabi Yuusufu haa moƴƴi, o haɓɓi mo ngol ley. O haɓɓi mo ngol dadorgol ley, o watti mo non conci ko wattetee kon, o yaadi e muuɗum. On tuma yahoy wonoy wonoy haa o yeggi, faamini nandi, o yeggintini ɓeya fii programme on few. Ñande goo aroy o tawi mawɗo, o inni, "A, ndaara miɗo hatti ɗo huunde hittunde e an non. Hittunde e an, ɗum non ko ngol dadorgol ngol mi roni baaben an." Anndi wano si a roni mawɗo maaɗa tawa o feƴƴinano sifa ɗin piiji. Haray no hitti e ma sabu fii annditugol mawɗo on e nostalgie o. O inni huunde hittunde e an majjiri lan, mi yi'aali. Mi anndaa non si tawi na kun boobo on addornoo ɗum. On to wayni, "A, Menen de men yiiraali mo ɗo goɗɗum men anndaa. Kono jooni ɗen waawi tun ndaarude. On tuma ɓe ɗaɓɓiti, oya no anndi ka waɗi ɗon. On tuma o towno e dolokkaaji ɗin. O yii dadorngol ngol. O ina ɗum ɗo de ko honno woniri? Anndi kaari wujju addori ɗum ɗo. Jooni noon hiɗen anndi sariya on mo wujji. Mo wujji yiiraama ko wujjaa ko ngaray ko honno? Haray ko wujjuɗo wontani wujjaaɗo. Yiɗiraawo on hettiti ɓiɗɗo muɗum on no ne'eteeɗo muɗum on, hootide muɗum. Tawi noon ɗum ko yeeso baaba gooto e makko ɓen. Ɓe inni mo ni ko wujjo. Ko ɗum noon ɓe inni ɗo, he, awa dey si tawi o wujji. Ari dey, ari dey, mo marno kotiraawo wujjoowo. Ɗum ɗo ko iwdi ndin ni. Aray kamɓe neene gootooɓe woni wujjooɓe. Annabi Yusuf suuɗi ɗum ka ɓernde makko, feññinanaali ɓe e hoore tikkere mone ko wondi e muɗum fof. Alli ko ɗum o wonani no miñan makko ga wata o suuno e ko ɓe woni e waɗde kon ka. Jooni ɗon kanko tigi o suuno ɗo nangi mo ɗo feññini haray. Ko yeeti miñan makko ko yo waaw heññude, haray kanko heññaali. O ɓenni ɗum, o muññi ɗum ɗon, o feññinanaali ɓe. O miiji ɗon kadi. Qaala, o wi'i ka fondo makko, o feññinanaano ɓe dey. O inni, antum onon, sharrum woni bone, makana nokku. Sabu hiɗon e nokku bonɗo, hiɗon e miijo bonɗo, hiɗon e programme ji bonɗi. O miiji ɗum, o wolanaali ɓe. Wallahu Allah a'lamu ɓuri anndude bima tasifuna, ɗum ko wonɗon e sifaade ɗo ko. Nde tawde ko penaale wonɗon e wolde. Allah noon ɓuri anndude ɗum. Kono o fewtaali ɓe woligo ɗum ɗo ka miijo makko o miiji, o fondi, o woli. On ka fondo makko o woli ɗum ɗo. Qaalu ɓe wi'i, yahi noon haa kun paykun ɗo o, ɓe taƴike kun. Nde tawde ko kamɓe tigi addi sariya duwaaɗo appliqueede e hoore wujjuɗo on. On noon sariya ɗon, ko si mo wujji, o wontani wujjaaɗo on. E hino le nguyka kanka tabiti, ko hombo kadi wujji ko miñan maɓɓe. Hiɓe anndi le ko honno ɓe hettirno on e juuɗe mawɗo on. O anndi ma pini? Qaalu ɓe wi'i, ɓe fuɗɗi noon jeejude. Aranaande fof ɓe inna ko kamɓe woni, menen ko menen woni ɓii kaari en, menen ko min kaari, ko min ɓii ni e ni e ni, min anndiraaka ɗum. Jooni noon yahi haa laaɓi e hoore maɓɓe, ɓe fuɗɗi noon jeejude. Qaalu ɓe wi'i, ya ayyuhal azizu, ko an yo Aziz. Ɗo kadi, ɓe yewti wondema mu'jiza njanono ɗo. Ɗum ɗo kadi holli Qur'aana on na sama kalaajo. Wano fewndo ka ɗum ɗo yewtete ɗo o. Ɗum ko Misra waɗi ka. O to addunooɗo Annabi Yuusuf on ka palais ɗon, ko honno ɓe naynoo mo? Al Aziz. Ko poste hombo o okkipunoo? Hari ko kanko wonnoo elno deuxième personnalité on ka palais ton. Après le président, c'était lui. Kono ɓe naynoo mo, titre on hari ko Aziz. Lanɗo on, on ɗon ko Malik. Anndi noon ɓay oɗo o pottike, Al Aziz on ɗon o pottike. Annabi Yusuf kadi ƴetti poste on ɗon on, ko honno on ɗon kadi inna? Al Aziz. Ko ɗum waɗi wondema hari fewndo o sen ɗo feƴƴi, hari ko innete Farawon hewtaali. Farawonji ɗin ko ɓaawo ga ari. Farawonji ɗin ko ɓaawo ga, kaka sakkitoru nga farawonji ɗin fuɗɗa noddeede. Kono hari on tuma, wano halfinaaɗo o poste ɗo ko Aziz innete. Amma o wano lanɗo on non ko Malik ɓe innaynoo mo. Kono non oɗo kadi ɓay o wonti o place patron makko ɗa nun, ko inni ya ayyuhal Aziz, ko an yo tedduɗo, ko an yo Aziz kan. Aziz non ko aɗen tedduɗo. Ɓe inni ko an yo Aziz. O anndi ɓay o sonnaajo, o tampu, o lorri, o rewi reweteeɗen fof fii Annabi Yusuf. Wo lanɗo o ɓan soodunooɗo Annabi Yusuf, ko ɓe wondi on sonnaajo, hari tigiri Afel mbarndi, hari gorko on o gaynataa ɗum. Kanko e sonnaajo. Anndi ɓe jiidodaano. Nde tawde noon hari o alaa on puissance ɗon, o alaa ɗen doole. Jooni noon ɓe wondi ɗon kadi haa on o maayi. Ɓay noon ɓe o maayi, o sonnaajo ɗa tawi kanko on déjà o feetaniino fii Annabi Yuusufu ado on moodi makko nawnude maaya. Ɓay on o feƴƴini, Annabi Yuusuf o ronuno, o ƴettuno on sonnaajo, o jombuno mo. Kono tawi o nawyi. E fillayeeji sabu ko Annabi Yuusufu ɗuɗɗinorno du'aawuji ɗin kon, ko wonno e du'aade kon, ko wonno e toraade Alla kon, Alla o heccinɗinno on sonnaajo, o wonti jiwo. O heccinɗini mo, o wonti jiwo, o wonti place lanɗo makko, patron makko soodunooɗo mo. Tawde on ɗon o maayino, o ƴetti place on. Ko ɗum waɗno oɗo kadi ɓe inni mo Al Aziz. Zulaykha wonti toujours place ka wonnoo ɗon e hoore ko o ɓeyngu Aziz. O wonti kadi jiwo. Ɗum ɗon koye programme Allah. Ay filmuji ɗin koye so ndaari, e yaha tun tawa o sansi no wonti no jiwum labakun ka. E ɗum ɗon noon ko filmu dey. Piiji ɗi nayen liwɗe haa feƴƴiti. Kono e yew ko yerta kon, wondema oɗo sabu du'aaji ko ɗuɗɗinorno kon, Allahu wattuno mo kadi jiwo. Jiwum keccu labakun kadi. Ɓe wondi. Ɗum noon ɓay yahi haa ɓe taƴike. On tuma ɓe fuɗɗi jeejude. Ɓe inni, qaalu ɓe wi, "Ya ayyuhal aziz." Ko an yo Aziz. Ko an yo ministre, ko an yo lanɗo. "Inna lahu," anndu hino woodani o suka. "Aban," baabiraawo, o hino mari baaba, "shaykhan," nayeejo. Ɗum ko hombo? Annabi Yaqub. "Fa khuz," ƴettu. E "kabiran," nayeejo mawnuɗo, ça fait o nawyi haa o nawyi. Wowlotaako, "shaykhan" ko nayeejo, "kabir" kadi ko mawnuɗo. O nawyi, nawyi haa ronkiti anndude oɗo himo mari baaba. Anndi Annabi Yaqub o wulnuno haa wumi sunu ɓiɗɗo muɗum on. O wulli haa o wumi. Hiɓe anndi le ko ɓe haldidi e baaba maɓɓe ko. Si ɓe ari, ɓe accataa mo. Si wonaa ara ɓe fof ɓe nanngida ɗon, ɓe lanndide ɗon nde woote. Jooni noon, oɗa nanngaama, kamɓe ɓe hettike. Ɓe waawi hewtitoyde ka mawɗo on. Hiɓe anndi kadi mawɗo mo ɓe acci ton o. C'est pas la peine. Ɓe fuɗɗi noon jeejude. E inni, Aziz, anndu dey o hino mari baaba nayeejo mawnuɗo, nayeejo ronkuɗo. Jooni ko men faalaa, "fa khuz," ƴettu, "ahadana," gooto e amen, "makanahu," place makko. Jooni ƴettu goɗɗo e amen, oɗo kan o hetto. Mi anndi ɗo hinaa bonki ɓe ardi ɗo, na mo fii janfagol miñan makko ɓe ardunoo ɗo. To noon ko ɓe yaarunoo ko janfagol. Jooni noon anndi to ɓe yahuno janfagol, ɓe janfi ɗo noon ɓe ari na janfagol, Allah nanngi ɓe hoore kam. Anndi ɗo kadi ko sunu njano. Yehi ɗo haa ta noon mokobaajo o hooloraaɗo e maɓɓe, tawi hannde kadi ko jooɗo jeeja, mo anndi alaa ka o tawti e baabe makko. E inni noon jooni yandi, ƴettu goɗɗo e amen ɗo, ndaaru ɗo, mo kala mo yiɗuɗaa e amen ɗo, faalaɗaa ƴettude, ƴettu. Accita o bo paykun ɗo men yaada e muɗum, si naa ɗum haray alaa ka men tawoya mo ɗo. "Inna," menen, "naraka," pellet meɗen reenu ma, "minal muhsinina," ko a jeyaaɗo ɓe moƴƴinooɓe. Anndi e mantude mawɗo lanɗo o fii yo waaw o yandi yaafagol o accita miñan makko ɓe yaada e muɗum. Haray darson ko ɗo ari hannde. "Falamma jahhazahum bi jahazihim," ɓay o hebilanii ɓe dolle maɓɓe ɗen, "ja'ala siqayata," o waɗi etirgal ngal, "fi rahli akhihi," ka doggal siɗɗo makko on, doggal miñan makko. "Thumma azzana al muazzin," hooti ewnotooɗo ewni, noddoowo noddi. Anndi muazzin ko ewnotooɗo, noddinoowo. O noddi, "Ayyuhal Aziz," ko an yo Aziz, Ayyatuhal iiru, ko onon yo seteeɓe. Innakum, no onon, la sariquna, on hujji. Qalu, ɓe wi'i, wa aqbalu, ɓe fewti, alayhim, e maɓɓe, ɓe fewti e maɓɓe, ɓe wi'i, madha tafqiduna, ko honɗum hatti ɗon? Qalu, ɓe wi'i, nafqidu, meɗen hatti suwa al malik, etirgal lanɗo on. Waliman jaa bihi, no woodani kala adduɗo ngal etirgal lanɗo on, himlu ba'irin, dongal ngelooba. Wa ana, min non, bihi, jonnugol mo on ngal dongal ngelooba ɗo, za'imun, ko mi fawtiɗo ɗum, ko mi ƴettuɗo ɗum garanti. Qalu, ɓe wi'i, tallahi, mi wondiri Allah. Laqad alimtum, pellet hiɗon andi, ma ji'na, men araali ka leydi ɗo, li nufsida fiha, fi yo men bonnu ga. Men araali fi yo men bonnu ton. Li nufsida, fi yo men bonnu, fil ardi, ka leydi. Wa ma kunna, men wonaali, sariqina, ko men hujjooɓe. Qalu, ɓe wi'i, fama jaza'uhu, ko honɗum no woni njoddi on wujjuɗo? In kuntum kadibina, so tawi on fenay. Qalu, ɓe wi'i, jaza'uhu, njoddi makko ndin on wujjuɗo, man wujida fi rahlihi, on mo tawa ka dongal muɗum, fa huwa, haray ko kanko jaza'uhu woni njoddi ndi. Haray ko yo ƴette place ko wujji kon, o wontana wujjaaɗo on. Kadhalika, ko wano ni, najzi zalimina, menen men yoɓirta tooñoɓe nga. Mo tooñi ga, ka amen ga, ko ɗum ɗo woni sariya on. Andi ɓe holli oya laawol. Déjà kanko himo annduno. Menen ko ni ga, mo wujji o nanngama, haray ɗum ko yo wontan wujjaaɗo on. Hitaande haray mo gollande mo e ley konngol makko. Jon noon si tawi men gerdi, tawi men wujji, haray ko ni menen men yamirma ya waɗu. Ko ni men tororma ya waɗu. Fa bada, o fuɗɗori, bi aw'iyati, dolle, aw'iyatin, golle kotiraaɓe makko ɓen, qabla wi'ayi. Bi aw'iyatihim, dolle maɓɓe ɗen, qabla wi'ayi akhi, ado dongal ko miñiraawo makko on. Thumma stakhrajaha, hooti o yaltini etirgal ngal, min wi'a'i akhihi, ka dongal miñan makko. Kadhalika, ko wano ni kidna men eɓɓiri, eɓɓiranno li Yusuf, annabi Yusuf. Nde tawde non, ma kana, laatanooki, li yakhuza, nde hetta, taw laatanooki nde hetta, akhahu, siɗɗo makko on, fi dinil maliki, e sariya laamu makko ngun. Illa an yasha Allah, so wona Allahu muuyi. Narfa'u, meɗen ɓanta, darajatin, darjaaji, man nasha'u, mo men faala ɓantude. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, no sengo dow kala jooma gandal, gando. Ino sengo dow kala anduɗo, anduɗo kadi. Qalu, ɓe wi, in yasriq, si tawi o wujji, faqad saraqa, haray gonɗi hujji no akhun lahu, miñirawo makko, min qablu, ko adi, ma kotirawo makko kanko adi. Fa asarraha Yusuf, annabi Yusuf suuɗi ɗum fi nafsihi, ka wonki makko, wa lam yubdiha lahum, o feññinan haali ɓe ɗum, metti mo. Qala, wi, antum sharrun makana, ko onon woni nokku bonɗo. Wallahu, Allah, a'lamu, ɓuri anndude, bima tasifuna, ko wonɗon e sifaade ɗo ko. Qalu, ɓe wi, ya ayyuhal azizu, ka an yo Aziz, inna lahu, anndu hino woodani mo aban baabiraawo, shaykhan mawɗo, kabiran nayeejo. Fa khuz, ƴettu, ma nangu, ahadana, gooto amen, makanahu, place makko. Ƴettu goɗɗo e amen nokku makko. Inna, no menen, naraka, meɗen reenuma, minal muhsinina, jeyaaɗo ɓe moƴƴinooɓe. Sadaqallahu azim. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.